لله رب العالمين الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأيها السادة الأعزاء نسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن لا يفرق هذا الجمع المبارك إلا بذنب مغفور وسعي مشكور وأمل متقبل مبرور وأن يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما وأن لا يجعل فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا مطرودا ولا محروما إنه ولي ذلك والقادر عليه أحبتي في الله أيها الإخوة الأعزاء المغاربة أعتذر كل الاعتذار سوف أكثر الكلام في لغتنا المحلية لأسباب من الأسباب إن شاء الله ولكن الموضوع سيكون إن شاء الله حول قوله سبحانه وتعالى أدعوهم لآبائهم musibbe julbe teddube teddirbe l'islam bawen yettude alla o bajjo senido wawdo mo ronkata alla mo maradimmo tawata sa faala mako mojji ko o woni ko fewtata o wannama faaletebe wadugol ko boni kon kadi ko o allaajo goto woni ko be fewtata o tagudo en o landaki en o nemini en neemaaji haysi e yeddi mo hatta wadda neemaaji di sa yettimo o beydanama sa yettimo kadi o neeman o neminama ko do wiyete alla bawo dun do juule nge burnaado tagge fango sallallahu alayhi wa sallam alla tagi ko fo jongande ma annabi adam alayhi salam ila yawmil qiyama o indi ko wiyete do muhammad do ko do buranila o indi gari ko muhammad woni ko buri e mojjude ko khairu khalqillah ko kanko buri mojjude tagge fango fop ala e bindorto do e makko bawdun do inni mo kadi wal in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah sitay ko gonga pellet hido yidi allah wo haray o yidi muhammad iwtirom baw makko nokugo inni intuti uhu tahtadu si on doftike muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam haray on feewi fodde goddo iwtirari bawo ne lado sallallahu alayhi wa sallam haray o feewari ala pewal ko nabata goddo aljanna danda mo yite jahannama sina pewa ngalela do sallallahu alaihi wasallam addinga ala dina ka allah subhanahu wa taala irriti ka makkoton ka o jabanoida neddo so rewirimo si wona dina ka muhammad sallallahu alaihi wasallam addika o inni en inna dina indallah dina de wonka kanka allah ton wanda ko woni ka makon mako woni ka an mako woni ka makko amma non ko yoboita njoddi rewdo mo on ka makko kanko allah yawmal qiyama ko dina l'islam kam kala ko jokkuda kala ko wadda sa wadirari no muhammad sallallahu alaihi wasallam addiri non eno yamiriri non yawmal qiyamati fa huwa radd ko a hetto yeydo dun non si goddo non joni to yama bagage mu yawmal qiyama ton pubel alaka dum bugoye pubel on fo laakara ko yite jahannama a heboyta goddo non ko yoboyta mo yoboyta fi yobugano yoma fi honnum jiyaado goto aro yawmal qiyamati hakkunde biddo e nene hara nene joni mo jogi baraji chapande jena e jena lutani mo gotum fi o yaw aljanna o fotta e biddo makko mo o jibinno mo yangi fi mo tampi fi mo o inna ko ayo biddo an mi sowi kema lebbi jena e balde sappo mi jibinima mi bambima mi muyninima mi danki kema kala ko nene jo wadanta biddo hande no mi do luttini do mojjere hun gotum pet poyen hun gotum fet fi yo mi yaw aljanna mi fala ya beytana biddo honum fewdata nene mum inna nafsi nafsi nene tigi tigi o min ko hore am mapidila dare to gonno debru yo to mi wawata jedde huune be itanam do ko hakkunde nene e biddo kala mo goddo yongitori do hara a yongitaake hore ne la sallallahu alaihi wasallam hare ko dum wete khusranu dunya wal akhirah perdugol adna perda lakara yo allah hon dandu en ko do wete muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ko yettata dina ko kafalete da rewirgol allah eto hayaada en muhammad rewirno non wata beydu wata duitu wata sincho ko etida ko ko etida ko yida allah ko yida allah wa wata hewtitaade mo na non fere beyda goddungo
eto ko wi kon wada dun ko acci kon accia dun don yeru ko hebata kon fere haray amalama adna malawti lakara insha Allah bawo dun do julenge be ngure makko ne e sahabaabe makko be no be wondiri non be fop mabbe be foko feew be nundube kadi hana be nyentinede kadi yalla beydam be jambi kisiye ko be jettino jawle mudum yetti wonkiji mudum yarli kala ko mari kon fop fino l'islam sakitora fino l'islam wawata hewtirde hande hande l'islam hewti en enen kadi yo Allah newna en wawen fejjingol hañande Allah subhanahu wa ta'ala fejjini fi mede haray beedo yo Allah beedam be jambe kisiye ka be woni ton en toro Allah yo Allah moobindiro en en e mabbe ka aljanna makko burdo towde on nyande tawata jawdi e biddo nafata sina on ardoido ka Allah e berne hesnu e sirko si dun do fejji hiden duano yumma mede e baba e mede be wakkilini no be yangi be jibini en taw e der l'islam si biddo fini o tawi ko e der dewgal l'islam woni ko jibina mo hani yaade lunno yumma makko e bemma ko ina baba en nene on jaraama samna dun ko valeur si goddo tuuderi angal ko wiyete kon halal o tuuniri ko laabirta ila yawmil qiyama toriki Allah yalla yumma o memmen ko buri modde joddi yaafobe ko be faljuno kon ko be hawrundirno e sawaba kon yalla hokkube dun hara ko natal firdausil ala baaw dun do musibe julbe teddube yewtere ande hinde yilo e tobbu gotum bi iznillah no gasa ko njutata minni mawdu on Europe do wallahi wona aljanna wona fi sa arare Europe anato ita aljanna wona fi sa ari Europe anato yei aljanna ko tobbere wotere ko dum misimi yafini ga fuddode mi hebbino raka pula musibe julbe teddube biiji hino fejjude ko tawata hidi holbini dum fo ko fi honno ko fi no natire no wurere e der leede occident yehi ha hande sa inna ma ya yettu dina ma kan jonna goddo fiya ar europe haray dun no nevi yetta dina ma kan fop jonna goddo yonado yetun europe tampino woniri bawto kono du woniri musibe julbe teddube bani adam mo allah subhanahu wa ta'ala on tagi nyamay do yara walo hida wayi walade dano ronka finude wallahi ka finuda don kadi allah no woma yettitude don kadi wallahi ka selluda do mo wawma jettitude wallah selludo hino maya accia nyawdo paykun kun helli faka no maya accia mawdo lama do hino wawo mayde accia lando jangana kuju hino wawi walade maya accia karamo kojo jonnon an o musiddo teddudo mu alla teddiniri l'islam pellet yawmal qiyama teppermane ndiya tawto ita ndiya ha Allah lando ma fi ngurna madan fu ko hono dan fejjinirda da yetta bandirawo ma mo iwduda e redu woturu susa Allah ronka hersugol julbe Allah ben yetta o yaho yeso lamu o do ko bengu amido ariyo men jombider subhanallah wadi hino wadude bandirawo ma fino arda leyde no arda leyde o nata kankade o metto kadi aljanna wondo gaawon yahon siñana mo jombere wadon kaydiji kaarijo e kaarijo be jombindiri dun non wade kaydiji di wona officiel fi yo nato e der de leyde subhanallah bandirawma mo iwduda e redu woto ko tawata alla innino dowto hurrimat alaykum harminanama on de jombugol ko yeddondira ka few sappo e jodo e suratu nisa no harmika goddo jombabe ko rewbe lelli wo ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wadi 3e position on bawo nene ma feji biddo ma on feji ko watti don ko bandirawo ma on no harman ma ka jombama tawa don asusai alla jarriba den ayeje don fo ya ha sinyana on don mariage jombere legal fi kankadi o aruleede ko hondu wi'ata joomi maada nyande deddere mayde woni ko nanguma walo da pellet tawa do hande kadi an e malakul mauti on fondi pellet a yiltota ko e adna hande kadi hida acci beingu beingu on ko nene goto ma laamu ko hande kadi ko on do woni ko landi torta fi ma on fop hande kadi ko ndu wi'atan do jomma do wona fere goddo suusa
Allah subhanahu wa ta'ala yetta beingu mun inna yogore mun jombindir e makko fino ardama fino hebira kaydi on andi do dayus yagangal feji hande gal ya jettu sinyana kaydi ri beingu ma muhammadana dalgal sunna e farilla yo jombindir e gore e joma wona ko on don woni konti beingu makko dun kan hin wadde musibe julbe teddube dun do fo ko fiyo europe hewte nandi si do hewtama hay aljanna on natama ene ko njelo nattuden do ila arde hara nattabe ben ko jogi be passeport europeen be maya be acca mo do hara hande kadi o mara hay e hunde ko hondu yadata ka der gaburuma ko ida jombinirno e bandama ko hondu yadata ka der gaburuma hida jombinirno e bengu goddo ko hondu yadata ka der gaburuma ko hida jettuno beingu ma yehi kalamu wido yon sedu fi yo mbudi dim beido ko dun do waldu ita ka gaburuma si tay ko ever do wallino yada ko dum walodo da der ton si tay a watta e kesu wal kadi hewtintino yada ka meden ko ange maggal yadi kala ka surro yada e der futa jalo ko no woni ko surrida mi surrida ma do de mi do helo e dewgal ya yeso lamu ngu kefero geddo alla fi yo be beida me mbu din fi yo buudi di avantage ji din hebo fi nafahu ngurnan adna alla subhanahu wa ta'ala o inni wa ma mata'ul hayata ad-dunya illa ghurur kunko jamfan ko hodon illa galil si wona sedani si tayno no lutteteno hala no wodi wobbe no wuri akono luttataake ne laado sallallahu alaihi wasallam be maaki hadisi selludo law kanati dunya ta'dilu inda allahi janaha bauda ma saqa min hal kafiru sharbata ma si tay o aduna no jogino ka alla valeur yero embere gabita wol sonsoli wi wo kefero yartano yo watna yero ko wiete ko wobande wotere ndiyam ko ne hiya dunya ko haju alla la yo aduna wal akhiratu khairun wa abqa ko on woni ko buri e mojjude ko on woni kay ko luttata yonno musibe julbe teddure di kaydiji do di luttay ila yawmi an yarisallahu al arda wa man alayha montotako de tapo ya numero ma national o wondara o tawa hi kariijo be jommindirno kida andi pellet ko en damma ko nene gotoma ko bandirawo ma ko tawata sellata hande sataaki sellugol dewgal hakkudeji modon ko dun do fuu ko fiino ga natire inno ya allah hon so lanniki ma ngurna madam fuu ko e hore hon da woni ko dam feji inna hi mi arde nyande go mi jommindiri e bandanga haunaki subhanal hayy allazi la yamut wodi wadbe hara ko kambe bibbe mu yaha duita ha gayna o arda konti wallahi no harmi dun no fejja few ko buri e hulbinade yetta biddo mo wona biddo ma baka e ma alla ini udu uhum noddire be li abaihin inde babirabe mabbe be yonno simi anda alla ini fa illam ta'lamu aba'u fa ikhwanukum fid din harede ko bibbe musibe modon kono sellata ka yetta biddo baka e ma har wona biddo ma dun kadi hewi hino wadde hakkundeji meden fino europe arde yo are tun hande kayno ardaawo cede mu ndare feewndo ka hewtani enen julbe be ko ko feewndi feewndo do ni tawata kala hirando dinamu feewndo no mapodi e hore mum e beingure modum kadi hewti ka wiata ya laytani harami arano europe ko do woni ko suti hande tawata paykumma kun jannete kala ko kun janna hande kadi ko hulono wata bubo ko fop yonike wal iyaz billahi yo allah on tippi yurmene makko ne mofte den ko do woni ko suti hande musibe julbe teddube jonno rewra laawi di allah harmini din fop fi yo be hewto europe hande kadi ko allah harmini ko fop ko du wona wadede hore mabbe inne hon dun joomi mede yawmal qiyamah bani adama no o wuriri wono o wuriri e der tampere e sonja so perdari dina makko ko haray hunde ala ko perdi bani adama no wuriri wo e der hettare e der sikse e der valeur jawdi lamu gandal jahu teddule si tay o fadi l'islam makko wallahi hare fop o fadi fi hondum ne laado sallallahu alaihi wasallam be maaki ko yatba'ul mayyitu salas ko piji tati woni ko dowdata neddo mayi enen do fof be toliibe do e wombe landarde hiden felliti wonde ma pellet nyande go surrobe artay wo jonno ko dowdata mayi do on ko piji tati wo didiji di yilto lutida e gotum petkader gaburuma yatba'ul mayyitu ahluhu wa maluhu wa amaluhu be ngure manende dowtete bebe falno da yo argano ardi wo be yiltoto jawdi mandi no dabbirno da dabbirno no dabbirda wo fi yo hebotum
wala kari hebi kaidi, kari hebi jawdi, kari hebi sudu, kari hebi otowal, kari hebi, kari hebi, kari hebi, yodun no wawule tun, no hebori wono hebiri titan fu, hajuma alai mudu. Unna gai dote hado fape mwaba yilto. Luta hunkun ku yilto tako kun, ama luhu golle makwale. Walo da ton hida hili deugan, yehen joni halden en seedi tonkono en seedari gadina. Subhanallah, wura nyammina bengure mafaw, ehore konku harmidong. Da jamfa de lamu won da jamfa de mo wona juldo yawmal qiyamah ko buri hulbinade yurma kon fo ko tuma juldema zakkama korkama hajjuma sadakajima jette jonno ye mo wona juldo haraw ya hayita jahannama naftorari khusranu dunya wal akhirah musibe julbe teddube fi honno fi mbukoy koy tawata la yusmin wala yuhni min ju bawo dun don faw dewga nga kay ngal dadirta fi dun don dare 80% madum 90% kadun no wayto fo sakito de mon ko hono wonoyta ko ciergal fi hono Allah subhanahu wa ta'ala ko indino ya Allah wadu barke de ganga lanni watta don hande ke Allah yeddama e hore mudum hi joni bay me sero si artimini mi artiri gal gasi subhanallah hi artiri e hore jamfa e hore fenande e hore jamfa gollamu hida andi pellet wallahi sulet sibe andani wadun non ko problem har hande gadi watti joni ko suudo nata suudo yalta musibe julbe teddube ene en felliti wonde ma pellete lutta yo adna en felliti wonde ma pellete malakul mauti wata de dudde jeggu arsike hun kun jogida kon wa fis samai rizquku wa ma tuadun wallahi arsike ma on goddo ma yata hara ko fotata e gabbu zarra e arsike hun ko alla windan nomo kon nyande o hobi balde temedere no gay garedu yumma makko hara hino lutti a hettay ko wallahi summa wallahi si adna allah fo mobondiri fi yobe beydane arsike ko allah windano den nyande kombe wawata wallahi summa wallahi si be fo be mobondiri fi yobe duyitu ko allah windano mako wallahi be ronkay rufiatil aqlam wa jaffati suhuf deri kure yorino ko dum mom mem ma kata yo allah yafo beyna wo fodore tawbindi yorino ko dun ne laado sallallahu alaihi wasallam maki e hadith ihfazillaha yahfazuk ihfazillaha tajidu tujahak wa alam anna al umma wa maftade fop adibe sakitibe la wijitamaw sibe fobe mobondir ala an yanfa'uka bi shay fi yabnafe hunde lam yanfa'uka illa bi shay qad katabahu allah lak wa watama nafude ay hunde sina konko allah windanama wala wijitamaw ala an yadurruka bi shay lam yadurruka illa bi shay qad katabahu allah alay wa watama lorode sina konko allah hoddirino be wawete lorode rufiatil aqlam wa jaffati suhuf karambi din bantama eri kude den kadi yorino Allah kadi o wadi arsike bani adama o wadani mo ka hore leydiga woni wa fis sama ko duuga rizqukum arsike modon on e honnu wa ma tu adun e den dangal ko mi foda fodada fop ko dowto woni greve wadata do joni ha yahe bonne joni hande stock on fo lanjama ala ko nyame jango o yetti on arsike ma kadi o wadi e juude malaikajo mo nyamata yarata danata ko resata yeddata Allah subhanahu wa ta'ala sifaji jowi ko malaika jogi kambe tun jogidi la yaakulun wala yashrabun wala yanamun wala yatanasalun wala yasuna Allah ma amaruhu wa yafaluna ma yumarun undo ko malaika be haja kadu rasio ma on kadi fi awoni kefero hatta o tippina fi awoni jullo hatta o adda so jonni ma hande a yeddi mo hatta bimbi kadi o tippina dare ila mi dari do koko mi woni wode di fofa ngoje hitoji ko ne yaltude dun ko arsike ni no wodi wobbe hara hito ala no wodi wobbe hara gite ala no wodi wobbe hara juude ala no wodi wobbe hara koyde ala Allah nimi na ma dun do fop o sortama ka musidalma o sortama ka bingurema o addama ka leede ga fiyo arsike ko yaaju tawa ko yobirta Allah subhanahu wa ta'ala ko yeddugol mu hara ko geddi ko buri e mawndi ko buri e anigol kon jommidira nene goto mo jommidira bandiraawo mo jombiraawo jommidira jommi ko jommidiri wonde kadi fi to yo hande kadi ga hewte kaydi hebo e mayay accedi do ko jelo nattuden do jelo nattuden jelo nattuden nyande go ko mimma ko an woni ko tumbete do e kesuwal woni ko natte mi turiki Allah subhanahu wa ta'ala de be nattala mande be nattama yo Allah taw haraka wana yeheto hara hino moje aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام وكفى بها من نعمة
ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد أيها السادة مسيب جول بتدو بباو يتو دي الله لاول إدابول جارنا الله سبحانه وتعالى هوريكو نيميني إن نيما بردو موندكو جني بدي آدمكو نيما الإسلام سي الله أكيم الإسلام هيدا هيراني في الإسلام أندو هلا على هاي إهون دي نيماكو منكردا andu sa fadi l'islam andu ala hay hunde haray ko hebuda hida yetta Allah subhanahu wa ta'ala o diide enawaji makko nasabu dole men ma ngari meden ma iwdi meden ma dambe men ma laamu men ma duubi meden ma jawdi meden ma gandal meden Allah bagori en ko ko wiete l'islam ko kanko woni yetti dun do ko fadlu min Allah ko ura imorde ka Allah hiden toromo yo duumi nemaaji makko din e hore meden o yetti tay ngari hore diido o wada en ngari hare ko yettaybe di nemaaji wona yeddobe di bawdum do musibe julbe teddube kabi darnirta yewtere anden don ko fi o alhali meden ko fiwndi fewno do fi julbe be hewtani bani adam hande kadi ko tawata ka Allah wi don wadaqat alaihimul ardu bima rahubat leydi ndin e yajude ko nyame no wodi ko yare hino wodi ka hode hino wodi cellal hino wodi security hino wodi kono kala juldo hande hino bitti wa maddire ko wiyete kon dagawal modota ko tuttota ko hande kadi fi hon dum bani adam si tawi mawbe be maka si adadi adandari haray adadari hande ko do woni ko hewtani en julbe be Allah subhanahu wa ta'ala ko wi ko ya ayyuhal ladzina amanu kono yo gomdimbe yo Allah wadu en e mabbe o ni wabu anfusakum mi torike on mi jeji on dande hore modon wondo e di alhaliji do natu do e di do me toro Allah yo Allah yaltina kala wondo e modon kono haray o dandari hore makko wa ahlikum e be ngureji modon din nara yite yon non anati be dun do beeda bibbe hino bakada pellet ko harmi ko dun do be woni nyaamude be wura e mudum quotidien on fo ko dun do ne laado sallallahu alaihi wasallam no maaki wo kullu lahmin kala huire nabata min haramin harako de njandiri ko harmi fannaru awla bihi wo dun ko gebal yite jahannama aljanna ha jaaka e dun don mo be men no yon darti alhali mudum on ko honno woni wuride ko honno woni nyammenirde be ngurede anda do wallahi summa wallahi nyande go tajay anda wallahi summa wallahi alandi toyde fi mabbe anda wallahi summa wallahi alla landi toyto ma jawdi ni ko hontondi hebi ko hontoni on dépense lande dem fop yowmal qiyamati ko gallanda lo buri e sattude ko lutti ko fo lande ma ngurna madan cukal yagal mangal gandal mangal da non ko didi ko honto jawdi ni hebi baydi hebi kay ko honto kay woni ko ni dépense akati yo noy dan non di hebori non nanu haru yetta dun do fawa dun non e bibbe tawata ko wombe innocent hay hunde tawata bakkatu ho mabbe ala e mudum har ko dum do be nyandinira ko dum do woni ko be neira famaza taqul li rabbik ko dum yarata jomi ma wiyano ita jomi ma susa rabbu samawati wal ardi on joda gol sinya kala ko sinyuda fi to yone woga andita pellet nyande go ngojungo sinyugo wallahi alla landi toytongo alla ini wo men soko yey kundule mabbe den bay bani adama ko sattu dum hunduko watu kallimuna aidihim ko ngojungo adato wolde watashadu arjuluhum koyden wola tere maden fop kumbe seedi to yoko honnugi hondu woni ko wadi e hore wadna si teyno har ko sifa dun do siñano ko dun do woni ko acca baaw dun do ko ha honde tuma dun do wada tajjude mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala kala wadirno do majjere angal andugol toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o yafamo mi toriki Allah kala wondo e mudum ko Allah woni yaltinay do jiyaabe makko be der bitende yo Allah o yaltimo der bitende mi toriki Allah kala bakkaado ko faggita e mudum mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yafo wadube be wallahi mi wowlirari si wona fi sunagol andugol pellete sonja ko woni e der mudum kon mi tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah yafo kala wondo e mudum mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala beeri moddinan e be ngureji meden di koku fokkidi e de leede do ko Allah woni surowo yo Allah hon dando en turiki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hon dando en turiki Allah sey ko sabu bakkatuji meden yo Allah hon yafo en si tay ko sabu jarrabu yem turiki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waaw hennugol meden sanzana en watna en ko buri e mojjide bi turiki Allah subhanahu wa ta'ala no tolorden doni kala mardo ande ko Allah waay itude ande yo Allah itamu ande makko ne bi turiki Allah subhanahu wa ta'ala kala nawndo ma nawnirado ko Allah mari cellal yo Allah hon sellimo turiki Allah subhanahu wa ta'ala marbe ben hakkuneji meden yo Allah hon beydambe reena be aina be hiwa be danda be ya rabbal alamin
be jogaki ben kadi fop yalla okkor be jawdi labundi duudundi dagindi wadandi barke musibe meden sonjorbe fi kaydiji dem turiki alla yalla okkor be kaydiji wondudi nafa e barke ya rabbal alamin kala tawaydo mawdo mudum fatige ko alla mari yurmendo yalla ho yurmebe yalla okkube ko wiyete ko jannatul firdausil ala kala jogido jangi buttu ka beengure yo allah hon duumi kala jogido sonja e sokhla e ande yo allah hon ittu kala be bibbe mu feewi yo allah tabintimbe hore pewal kala biddo mu boyli yo allah hon feewnu toriki allah subhanahu wa ta'ala fala be dewle be yo allah korbe dewle wondude nafa e barki ka duhi be ka suddi be ya rabbal alamin mawbe wonbe hakkudeji meden yo allah hon boynube hakkudeji meden yo allah podu balde mabbe mojina battale den enen suka be ngadi yo allah okkore ngurna jootudan har ko wada dan barki yo allah wurno en haka ngurna mojjani nyande tawata ko laakar woni ko mojja yo allah jettuti ndenyande yo allah wad golleji men ni fop har ko sabi allah gal dewgal gal moobi den do fimudo yo allah wad barki e maggal yo allah wad barki e baggal wonde dewndagal wondude e dendangal dewle ka huma ton fop ya rabbal alamin allahumma la tufarrig hadha al-yawm illa bi zambi maghfur wa sa'in mashkur wa amali mutaqabbal mabrur allahumma ij'al lana min kulli hammin faraja wa min kulli dayqin makhraja wa min kulli bala'in afiya allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa rizqan wasi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa halalan tayyiba wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan inda al-maut wa maghfiratan wa rahmatan ba'da al-maut wa lafwa inda al-hisab wal fawz bil janna wan najata min an-nar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin allahumma la tamna'na khayra ma indak bi sharri ma indana bi fadlika wa judika wa karamika ya jawwadul karim wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat